onon fulɓe ti on beltanama no fewi pulago foof weltanama comme no ko mbiyatmi ko pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu aleykum musidɓe am fulɓe mi salmini on kala daaro fulɓe TV fewre ɗo meɗen e yiilanduru komin wolanen ko dowri weno ɗo no min hewti Saare Guela e tumannaɗo jokke men tan min yewtida musidal ngal min tawi ɗo ngal musidɗo no wiyeteɗa? Min miɗo wiye Bohar Dambele ɓurami andirede Gawlo Dambele jeeyaɗo e Saare Guela. Ko ɗum wawata mi wolande e nde saare mon ɗo wano pour wano hoɗum andi piiji aduna ko piiji ɗiɗi woodi ko moƴƴereji e caɗele ka ɓamiɗo reeni fewno ɗo poluji no e fiiliji no ɗumani mi anda ɗum sikuran no woodi te miɗa andi gila de Saare Sinthia ɗum hari ala ɗo gonga e saare nde dey ko jam tan saare nde jarga amen nani e saare nde ko oɗo joni woni jarga amen ɓooyani ko jinnaɓe ɓe canki ko o suka saare nde eno jogui wiyeteɗo Mouhamadou Sow ko on woni jarga o saare nde ko jam tan miɗen e jam miɗen gondi e caɗele ko aduna o fof saɗa ko en e premiére caɗele miɗen jogui ko ndiyam caɗele ndiyam boyli ɗi keewi kono nde wonno aduna o hanki o e hande o wona gotum boyli ɗi keewi kono ko ma safe ƴoogue doole ite yimɓe ɓe noon hande mbawata ɗum fof ko robiŋ aji donc noon robiŋ aji ɗi Allah waɗi min ngalaɗi minen mbanno seeɗa débrouillé ɗum ɗum min mbaɗi e boyli he pour no min keɓiri ndiyam kono malgré marsani no feewi no min jiɗiri ni eyyi miɗen jogui caɗele muɗum saare nden noon ko onon fulɓe tan woni ɗo ka ko hono e homɓe woni fulɓe tan faare nde ko fulɓe tan wonɗo Haalpular en tan e fulɓe ko ɗum tan wonɗo tawde nde wonno Haalpular en e kamɓe ɓen tan e ɓe ceeɗi si tawi min kawri e leñol jananol minen fof ko min fulɓe si tawi heddima minen tan miɗen jogui fulɓe e nder amen ɗum ɗon ko noon Allah waɗiri guilandema ko ɓooyi ko han tan yimɓe ɓe paala ɗum salo kono newaki ko ɓe noon salo ɗen ɓa ayi ɗe pecce wasinayi en doole gonga ko ɗum addi e surtout minen ko ɗum min waɗata advocate fi yigol wondema pulago fof woni gotum andi on tuma ɓe yaltino ɗo ɓe wi census limgol yimɓe ɓe windi ɗa pullon ɓe windi tukulor ɓe windi tan fulɓe ɓen tawi si immaki ɓe feccay e woni saabu sa wi pullo on fulɓe ɓen fof sa waɗi ɓe nokku goto andi ɓe ɗuuɗay kono sa fuɗɗi ko wiide tukulor ɗa doroɗo ɗa andi haray sa faala darude siko fulɓe ɓen ɓuuri ɗuɗude haray ɓe ɗuɗata hande kadi jaafoɗa seeɗa ayi on probléme ko yimɓe ɓe jaafoɗon seeɗa saabu mi janngani hande noon neɗɗo mbo janngani a wawa haalde haqiqa ko waɗi ɗum si a haali ɓe mbima hoto ɗum windi ala to windi kono noon gandal wona jannguɗo o tan andi mi falno arde koye jande no heewi façon andi de donc ngol feccidirgol fulɓe ha ɓe jawodira ɓe kaɓa ɗum addani en jaafoɗon ko wayde andude waɗi ɗum si wona ɗuman tukulor yimɓe ɓe si ganduno ko woni tukulor ko ɗum wona feccugol yimɓe sabu Hammadi Hampate Ba nde o haaldata e tubakoɓe ɓe lamdi ɗum o wi minen fulɓe ko tout couleur pullo danejo fer i woodi
pullo boɗejo ko ɓalejo i woodi ɓawlani wojjani pullo ɓalejo mir i woodi donc o wi ko fulɓe tan karata tawa oɗo ko kulorji ɗi fof ko e nder muɗum donc no yimɓe ɓe ƴetti ɗum ɗon watti ko haalɓe ko tukulor futatorankoɓe ɓe mbi ko ka en goni tukulor fulɓe woɗe ɓe noppi ɓe ko ka en goni fulɓe kono wona fof ko fulɓe ko yimɓe ɓe goni paamani haala ka kono tukulor e pullo fof ko gootum ko yimɓe ɓe ganda ko ɗum firi tukulor ko fulɓe ɓe enen jogii kuloraji ɗi fof ko ɗum waɗi kan haala nde ɓe mbi'a ɓe peccima kono en meeɗa fecco ko enen pecci ko emen joni noon ko ɗum waɗi en daroto daren hono wonirten gootum sikkuɗa ko honɗum darde yimɓe waɗata ha tawata fulagu fof wonta e gootum min on he rafi am gandal mi janngani de mi janngani pular mi janngani arabu kono miɗo hetti haalaji mawɓe yawtuɓe ɓe no mbatten ha gonen gootum il faut jippotoɓe ɓe jippo montoɓe ɓe monta neɗɗo fof i jogii darnde neɗɗo hen fof ngo gokkuɗa darnde muɗum o okkanma place ma kono oɗo bamum meeɗano hebde heeɓi seeɗa ndaari bamum ko kalfanoɗo an ɓen halfuɓe ma jawoɗaɓo par ce que aduna ko noon tan sa yi neɗɗo e wulnana ɓeygu ko si tawi ala jibini on ɗon heɓoya si tawino on keɓɗo tawino kañum bamum alano wi'a kañum montat joginoɗo bamum o wona leey ɗon sattat hawrude sattat kay a nani il faut yimɓe ɓe sabu ndi jawdi hay goto jeeyandi andi de donc noon il faut gokkodiren respect place e place a nani an mi okkuma place ma ko an e jaaja am woni gore mi accuma ko a gore jaaja am mi nanguma ɗon hande noon jangde nde ɓe jeehi to école jangoyi toon ko tubakoɓe ko tubako ɓeyɗo e 6000 kiloji métre guluje 6 ko imasi o jiyata cikka a jangi to école to nanga on ko wonton ko nangira ɗum ɗo min en mbawoyta hawru gasata andi de donc yo yimɓe ɓe jippo jangen ko tubakoɓe pour mbaɗen développement keɓen gande maɓɓe ɗe enen kadi noon eɗen jogii gande to galleji men to si ɓe jeehi to école to ɓe garti to galle to ɓe ɓatto mawɓe ɓe ɓen gandinaɓe ko wonno lawko si ɓe ndendini ɗum ɓe kawrini gandal heeɓima kono si a yeehi to école to a jangi ko tubakoɓe ko kono ɗum hutertake e saare nde sa a wi a waɗat ɗum an a addi caɗele awa pulagu meeɗa sattu fi ko enen cattini ɗum si en gokkodiri respect en gokkodiri neɗɗo fof e place mum gando o ko gando gila e jinnaɓe mum okku ɗum hay si anda okku ɗum sabu gandal bamum ngal si tawi aɗa ɗum ɓuri andude si aɗa golli ko gando gollatan hay si tawi wonno kañum ko bamum ko gando ne ɓawa kam janggani i andi okkanma yeeso yagal ngal par ce que aɗa ko gandal ma ngal okkima kono si tawi caɗele ɗe goni e ɗiɗi min babam e jannguno min mi janngani goɗɗo jangi ɓuri baba am ɓuri kam pour babam e jangi mi daro wiya o wonta ɗon te mi anda andi caɗele ngari aɗa faama faami min ko jimi tan yo en gokkodir respect si en gokkori respect neɗɗo fof e place mum ko woni ko waɗe ɗon si a yi waɗama ɗon tan gasi ɓe giya ɗo kawtal kulagu jehen ndenden mbaɗen ko fulɓe ɓe mbaɗanno kono min mi yiyani ɗum to réunion ji to saabu jimi to réunion ji to ko wutteji mawɗi haalaji mawɗi ɓe jaafo noon wona hutortake si tawi wiyama yo fulɓe ndendu ne oye ngaari maɗa coweri maɗa tawa ndi yalmito mbaɗɗoɗa ndi ngara aɗa faama neɗɗo fof ay ngaari no weyɗiri an aɗa jibinno ɓiɗɗo Banjulu mo meeɗa andu nagge ko ɓiɗɗo pullo so o yii ndi coweri han
aɗo ndi haalda ndi ara han a yiyat hakkille mum ara e pulagu ko gongana kono a yita ɗum e capital pulagu a yiyata gaddowo gertogal moƴƴal ko fulɓe jogino a yiddata gaddowo mbewa moƴƴa ko fulɓe jogino saka nagge ko ɓornagol wutte moƴƴo haala ko ni fulɓe mbaɗanno a yiyata hay hunde min ko ɗum yimi toon wadde min miɗo nana capital miɗo nana ɓe jaha mi yaata ɗum ko tabital pulago fulɓe fof koye minen Gambia ɗo enen Gambia ɗo a nani awa ko ɗum won toon pulagu adda ha yimɓe ɓe kawra yo yimɓe ɓe jaɓodiran min ko ɗon tan jimi jaɓodiran en neɗɗo fof e place mum yo hokke place mum a nani woti en mbi ko laaciki wona hoore hoore wona ɓaawa ɗum wawata won awa min ko dambele gana ka jalijo min wonami jalijo mi wonami jalijo kono a heɗino mawɓen min mi heɗi mawɓe ɓe te mi yaajimi yimɓe ɓe a faami yahumi ɗo jibinami a yehi honto e honto bon because andi jande nen andi gonga ɓe goɗɗo no janga hara yaha hay nokku goɗɗo janga yaha nokkuji e nokkuji ɓuura mo gandal gonga min mi jangani hay hunde kono mi yiidi e fulɓe Cameroun min jooɗodi lebbi 6 machallah mi wondi e masinankoɓe min wondi lebbi 6 mi wondi e fulɓe Fouta joni simi haali ɗo en kaldi ɗo pulal Fouta a sikkay komi ɓiɗɗo pullo Fouta miɗo wondi e roroɓe miɗo wurdi e fula Casamance en ɗo ha Guinée Bissau miɗo andodiri e fulɓe Mauritanie joni si min kawri ɗo eɗen kala pular Mauritanie a wiyat komi Mauritanianajo miɗo wawi ngal ɗo pular fof temi janga ko non pullon du'a wawde ka hewtuɗa o kaya heeƴuɗa andi de pular ngal fof te si tawi kadi en battori hen piiji seeɗa miɗo wawma haalande goɗɗum ko mawɓe ɓe kaali tawat wona yogo e fulɓe anda mi jangani noon ko way wono hono ko ɗum waɗi min ari ɗo goye hara sukaɓe janggay heɗotoɓe daroɓe ɓen ani menen fof hay pular ngal laaɓa ko banjul men jibina voilà eyi pular kay nene nde wonno miɗa andi yogo e fulɓe hande eɗen keewi dal mbiyen salusiyagal mi anda no anglais wiyata salusiyagal honno anglais wiyata kirdam eyyi ɗum ko pular on ɗe wolude kirdam voilà kiram no woodi kiram eno heewi e pulagu eno heewi kiram kono nde wonno law kiram no wonno gila law kono kiram ɗam e jogii respect neɗɗo si en ƴefti place uji han si en gokki neɗɗo fof no mbinoɗen ni yeru mum han andi a hirata par ce que o jarga amen gila e mamaji maɓɓe ko jarga kala ko jogimi jawdi e mi fotani o hir yomi jokku palasi am mama am ari tawi mamaji maɓɓe ɓe woni nene goto neɗɗo fof heɓi palasi mum a faami jamanu yaha ha ara inna ɓeɗo joni yomin ittu jargayagal jungo maɓɓe exactement a yii exactement tu vois ayi wona respect en garen to sengo tubakoɓe seeɗa tubakoɓe ɓe yogo e leyɗe waɗino révisionnel wari roi ji muɗum ɗi roi lamɗe maɓɓe wano France yogo e leyɗe kono finalement hande yeehi ha ɓe faami ɓe nimsi par ce que Espagne warani roi mum Angleterre warani roi mum wonti ɓe waɗi négocié roi o wonti place muɗum gouvernement o woni place mum ko teddungal waɗi ɗum yahi correct wona warnoɓe roi mumen o hoɗum ɗum nafi ɓe rien de tout waɗi ɓe limine a yiyata hay hunde histoire e mum ɓe nimsi
donc enen fulɓe ko ɗum poɗɗen wat teddinen ko tawɗen e teddi ko en a faami ko ɗum fota waɗe kono joni no mbimami ni min jojo Dambele sa wi'ama Dambele ko pullo ko joni min komi bamaranke normalement Dambele si en daari to histoire Dambele ko bamaranke ko Traware kono andi gonga ɓeya enen fulɓe ɓen en ɗuuɗino ka hewtude wo fiiɗugol heƴugol ƴette yettoje maɓɓe fanke mbuɗe ayi so ɗum kono wawa wonde wa min kadi miɗo joguino siɗɗo Banjulu toon ko Dambele o yettete d'accord andi eyo ayi probléme o wona on gariɗo on mbi ko pulagu no woodi yimɓe ɓe ngala respect no mbimami ni mi nanat ɓe mbiya kaari wonani yettoto o wona pullo est ce que ke gonga wona yidde hebbinde pulagu ngu par ce que pulagu ngu enen fof en jiino pulagu ngu e tarika janguɓe ɓe mbi'ino pulagu ngu jettoɗe ɗe ko ɗe nayi wona waɗama cili ko hawrinde ha heewa si tawi noon joni wiyama so en kawru min mamam ko pular haalata mamturu mama am ko pular haalata te mi anda ɗo min puɗi e wambarankoɓe ɓe a faami si hande fulɓe ndendi si tawi goɗɗo wi kam Dambele Dambele pulɗo meeɗa ɗum na andi mi looɓat saabu ala ko gandumi ko coutume fulɓe andumi ko histoire fulɓe gandumi si joni fulɓe ndewti si wiyama min yettade am nde wona fulɓe an mi yoɓata a looɓay ko ɗum fof waɗi sifa ɗi programme ji no immine fi findingol yimɓe ɓen teddina on tigui e ko dow ko woni kon sa anda hunde kadi no woodi no wolirta ɗum tawa on tigui seytinani saabu mbiɗa andi meɗen jogui siɓɓe goo kadi ko maneɓe yettete kono bammaɓɓe ko Diallo yettetono o ari o jooɗi ɗon o watti hoore makko mane musidɓe makko ari ɗaɓɓitimo ha yimo tawimo ko ni joni ɓe wayna ko Diallo miyetete ko mane ɓe denna kono noon ko fulɓe ayi ko ɗum waɗi yettode nden andano nde ardi on tigui wi ko pullo bismumo voilà donc noon eɗen poti wadde mbi'en no mbiɗen ni janguɓe pulagu o tarika pulɓe ɗe eɗen poti teddinde ɗemgal ngal ko ngal tan waɗi important ɗemgal ngal ko heddi sabu ay pullo wiyo komi pullode kono mi nanta pular kono ɗon woni jasuɗo kono arɗo wima ka pullo yettode nden an no hawni e ma no woodi no wolirta harana mettingol mo ɓerde eyyi mbiɗa andi en taƴay ɗo tun soɓe niɓɓi faalaɓe yewtuɓe en ɗuuɗa no ɗuuɗi bisimilla on jarama inde nde an min ko Kadidiatou Diallo Kadidiatou Diallo min on jarama min beltima no fewi e kala kettiɗo ɗum ɗo yo yaafo si tawi woodi ko ñawi hen gandon ko haala foti noon kadi wona mawnintinare am wona gandal am foti toon a faami koko gandumi ko tan kalmi hen si tawi woodi kadi mi haali hen komi famani ko yewtere foti noon oɗon jarlo on jaafo ɗum ɗo ko Dambele jarama ɗo woni Saare Guela on nani o wulliri caɗele ndiyan kala ndaruɗo kaseti wawɗo wallude yo hewtu wallitoɓe ara on jarama ko jokkuɗo Fulɓe TV kon jokke men tan haray min yewtida e goɗɗo kadi ka nder saare ɗo min Samba Mbaalo ko neɗɗo am ko musidɗo am mbiɗa andi o tinnima no fewi ko gorko tinniɗo ko gorko bakkiliɗo Samba si o nani dillere am o andat ko min wonɗo mo wakkili ko o tinniɗo ko o kaɓantoɗo leñol sabu o waɗi hen ko mawni miɗo salminamo miɗo yettamo eyyi min Gawlo Dambele si o nani sawtawol am o andat ko min haalta ɗo eyyi min ɓoydi eyyi mi salmini ɗum tigui eyyi jarama boy mi woni Jarga Sara inde ɗen ko holno kadi min ko Mouhamadou Sow mbitemi Sow Pullo min taw yomin hewtu ka mon ɗo min dara no wonirɗon ɗo ko wonde tuma nde saare mon Sinthiaa nde noon ko Sinthiaa ko minen miɗen ɗamini ko duuɓi 200 de ɗo nde dari hande ɗo nde mankani ɗum
jargaji buy rewiɗo si hewtema jargaji buy rewiɗo nde hewte am eyyi ɗo kam mana ko lamdo ɗon ɗo ko ayi pular hanki o e pular hande o e serti saabu pullo o kala ɗo woni jiiɗo mbo foti andude ko pullo kono hande fulɓe hande ɓe fulɓe hanki ɓe certi ɗum noon ala ko waɗi ɗum sowona neɗɗo fof acci ko tawi ko fina tawa on gila e ɓornodi ɗin gila e haala kan no yurmi sowona ɗum pullo ko lampu kala ɗo pullo naati a faydodirta ɗum e neɗɗo fof sowona pullo ɗum ko wanno ɗum ko needi hankidi hande noon ko ɗemgal ngal haalete kono golliraka ɗum e ko caɗele e nder fulɓe ɓe caɗele molanaɗe e nder pulagu he saw pullo fof pullo han ganduɗo ko gueɗe goɗɗe hankiɗe ɗum e famɗi ɗum ko haysiɗa hollude mo o henna ono jamanu mo on fina par ce que hewɓe ɗo minen komin ciwtorta e famɗere amen duuɓi on tuma pullo ko wutte leppi waɗata tuuba leppi hande kala mo mbiɗa ɗo cañorgal e nder fulɓe hewɓe ganda ɗum noon ko aada e fulɓe ɗum koko fota nangede ɗum ko hunde nde ganduɗa wona hunde fotade woppede ɗum ko caɗele fulɓe ɓuuri hewde e maɓɓe kala ɗo ɓe ndendi ko ustoɓe koye mumen ɓe poɗata ɓe kawridira ala fulɓe toujours ɗo ɓe goni ɗo ɓe gustat koye maɓɓe nokku fof nokku ɗum e tampini ɗum noon so tawi yimɓeɓe daranima ɗum e weeli ittude par ce que ko wonno hanki ko so en daranima ɗum eɗen ɗum mbawi artude par ce que pullo e andira ko jogade hoore gandal ɗum noon so yimɓeɓe haysoko yimɓe ɗiɗo tato so daranima ɗum tan kala saare ɗo garɗa tan soko a neɗɗo goto tan a heɓat saare nde par ce que ko ganduɗa ko kalanɗaɓe ɗum noon ɗum kam miɗen belti hen no fewi wona seeɗa daraniɗo pulagu kam miɗen ɗum jiiɗi saabu ko ɗum ganduɗen ko ɗum tawɗen ko heddi tan sukaɓe hande ɓe yoɓe gandine tan tawal mabɓe hanki taw ɓe jejitani eyyi on calminama on jettama on weltanama onon kadi joni noon Dambele yewtiɗo caɗele ndiyan ko jogui ɗon ɗo kon potoje courant ɗen kadi courant on ari ga ko potoje tan dari eyyo potoje ɗe de ari mana guila heeɓiɗo lebbi 7 walla 9 potoje ɗe darnama filji waɗama kono hande miɗen jiiɗi ko ɓurini saabu hande koye jemma min goni miɗen jiiɗi ɗum lerana min esse min keɓat walla min keɓata ɗen caɗele ko caɗele amen kadine hande minen ɗo hakkude amen e Basse e woɗɗi so ndungu tawima ɗo hay téléphone ma taɗi satti hakke Allah koye nder gayka min goni somin keeɓi ɗo hay soko network o moƴƴani fereŋ si wona ƴeeŋ leggal ɗo leɗɗe to dow nde heɓa network walla jaa ɓattoɗa wono dinguiring en misira en kono minen ɗo area ɗo o a heɓata network ɗum ko caɗele amen ɓeɗen mbuuri mais komin wurɓe tampuɓe par ce que min ganda gurdam belɗam saare mon nden on neɓinde siñcide so ɓe foti on anditude wondema koye Gambia tawa ɗo non normalement ɓe poti andude koye Gambia min poti kande hande Saare Guela kala ɗo kalɗa Saare Guela e nder Gambia a heɓa mbiɗo miɗo andi Saare Guela ɗum noon sukaɓe mon jangguɓe no Kombo ton woɓɓe no leyɗe waka no wodi sukaɓe amen hande alhamdulillahi waɗi jangguɓe ɓe cuuɗi school ji he woɓɓe bureau ji goɗɗi kono hande miɗen jiiɗi wanoɗen ɗon caɗele hande ustanomen pour sukaɓe balle no ɓe janggiri jangde nde weɓanaɓe to ɓe liggoto to kala walla ɓe no ligge mumen beɓiri ha minen ɓawo enne min keɓanomen mburiri école no ɗo e lopitani fo école no ɗo l'hôpital no ɗo mais kono l'hôpital no ko lewru e lewru mbo ardete yaafo ko lewru e lewru mbo ardete miɗen jiiɗi doctoraɓe tabitɓe e ɗeɗo cee amen taw wattu fof so hunde memima tan a yaal hôpital so miɗen jiiɗi laamu o daro darde mumen ɓe balla men oye wowli miɗo hayno ɗo tank ndiyan on e solaji mum
kono ala golluɗe no haniri ko on mo darnani on ɗum ɗon ɗum ɗo ko minen mbaɗi ɗum ko wiyete maneji minen mbaɗi feere fulɓe woynu ndu ko asandu juuɗe ndu asira kono wonno min ɗeɓi famde seeɗa min mbaɗi modifié min jeeyi min coodi tanki koye amen min tufi woynu ndu min mbaɗi toon bompa pour no min keɓiri ndiyam seeɗa laaɓɗam kono hay ɗum ko seeɗa waɗa e balɗe ɗiɗi tati tawa min keɓani ndiyam laaɓɗam no min kaani yarirde ni ɗum ko caɗele amen tigi ɗon kadi son heeɓi ɗon ballal hara no moƴƴi kono noon jooɗande rewɓe ɓen ɗo jooɗande nden no weeli hiɓe jogii naakoji kaɓe hoccito ka ɓamiɗa andi ɗon naako kadi e ndiyan yaadi si ndiyan ala hara e naakoji rewɓe ɓe tampere maɓɓe ɓe tampi par ce que no ɓe poti wuurirde ni ɓe mbuurirani noon minen ɗo rewɓe mbowi wonde koye ɓe pawo e gadin kono minen rewɓe amen pawaki e gadin par ce que ɓe keɓani ndiyam hayɗam ɓe jari saka ɗam ɓe kuppi sa nani aɗa huppa ndiyam a heɓ ko jarɗa donc miɗen jiiɗi rewɓe ɓe keɓa nafoore maɓɓe taw gueɗe goɗɗe ɗe emin poftani kono ɓe korima heɓde kamɓe ndiyam ɗum min ɗin jiiɗi laamu o daro hen walla compinaji ɗi mbaɗa ballal beela rewɓe ɓe ne e keeɓa nafoore mumen e nder gurdam mumen eyyi kono wono beeyaji ɗin en nayi ɗin ɗum ɗon e demal ngal no yahde beeyan o gonga ina yara kono hay on o wattuɗo ɗo woni ɗo beeyan amen fof ko Sénégal yaroyta ni ɗi ngala ko ɗi jari ɗo ngala ko ñaami par ce que ndiyam min mbawa ɗo ɓoyndu heɓndu métre 50 a wawa ɗo wurnude nagge waɗata nayji amen fof ko Sénégal min naɓata hakke komin tampi eɗen jiiɗi laamu walla feere no heɓorta ɗum ne weeɓana min neegol daabaji weeɓana min jarama miɗo andi rek en taƴay ɗo sita har no woodi ko ɓeydita ɗon komin ɓeydita ɗon tan telemma sukaɓe ɓen kadi sukaɓe miɗen jiiɗi fof yahani acca tara sarne ko mawɓe taw woni ɗo e sukaɓe no ɗo ɗe wonno hunde hande yaadu e satti so tawi ala capable no jaaruɗa a wawa yaade kono sago amen taw wona no tawruɗon min ni tawro tawa saare nde ɓuuri ni huɓɓirde kono ɗum fof ko caɗele sukaɓe caɗele amen tigui tigui ɓe balle projet ji ɗi ganduɗa hay soɓe jahani min keɓano min ɓurdiri heɓe ɗo ɓe jiiamen min jiiyaɓe eɗen jiiɗi hebde ɗen ballule ta hay soɓe jahani mbo heɓani yaade kala heɓano wurnori ɓeygure mum ɗum ko caɗele amen tigui saabu hande laabi ɗi mbaɗi caɗele ayminay ɗo ɓiɗɗoma duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ronka ya kono soɓe keeɓi ɗo feere no min ɓurdi e mumen ɗo tan miɗen jetti Allah miɗen jiiɗi laamu o walla min ngal ballal on nani ko jarga saare guela on ko wowli ɗo kon ɓanon Gambia ley saare fanɗude janɗude fof koye nder Gambia woni haray président Barrow yo ɓeydu accitude hakkil potoje ɗen kadi darike na potoje dariɗe tan ɓe faala yiide ko lampuji huɓɓude mbiɗo andi noon andi e makko Gambia fof heɓay courant kono noon ko seeɗa seeɗa kono noon andi weelaɗo anda accu ɓutta so haray on nani caɗele ɗe ɓe jogui ɗo ɗen ko gonga développement heeɓike ɓa cuuɗi huuɗo ɗuɗaɗo ɗum fof ko wakkilare mabɓe kono noon ɓe falama wadde développe ɓuuri ni haray on jarama ko jokkuɗon men kon kala joguiɗo ballal no ɗo ɓantora rek haray Sara Guela koye tumanna woni walla ko tumanna URR hara on jarama ko jokkuɗon men Fulɓe TV on salminama inde nden ko honno Ɓuley Dambele hari miɗo sikka ko ba yetteɗa saabu an heeɓi a wolani andi yette Diallo jooɗi ɗo awa hande meɗen ari darugol on ka saare mon ɗo Fulɓe TV no hewti ɗo ko honno woni joɗoɗa mo ono rewɓe ɓen minen joɗoɗa rewɓe saare ɗo miɗen jogui kawral minen rewɓe kawral taw miɗen keeɓi ɗum hunde wotere ɓittini min kono oɗo wimani ndiyam ala lopitan ala ɗum wono iskul ala ɗo ko ma sukaɓe men jaaha ha to honto to nde saare to hakkude ceeto
ala inde Madina ayi lopita a yahan toon taw ko toon ɓe janngoyta a faami ɗo o magasin ala ɗo min mofti bagage uji fof ala gerteji amen fof ko no Allah waɗi ɗe kala ɗe gonta bukar ari magasin onno ɗo o yani o watta darnitaka wonan bo darnitaka min ngala machine gunowo min ngala machine cottowo hande sa fokkiti yaadu basi hakku a rewi ɗo koye hakkude Dimbu he ga maɗo ki tabayɗo a yi ɗon no wayi ya Allah pawiɗa tan ɗi duuɓi Allah no poti min kaali ha min ngoɗi min keɓani ngol lawol gadin ala gadin a nani neɗɗo e waɗa gadi he ko a yarani an a watta gadi ɗo fof ko caɗele amen caɗele ɗe o ɗam ndiyam o magasin machine gunowo machine cottowo ngol lawol miɗen jogui ɗum caɗele nane sabu ko gonga kami jooɗi ɗo miɗo hayni debbo no unato te joni gonga ɓe si tawi woɓɓe no sottira machine ji ɓe waɗira piiji ɗin fotira ɓalli ɗin onon kadi o foti ɗum heɓude saare guelaɗo kantiji gawri min jaha Diyabugu ko toon gawele amen gunete goɗɗo ha sa ngoɗani aɗa ɓangi unugal aɗa una ɗum noon e galle mawɗo tampere waɗani ɗo ayi koy o machine o gila ñande mo ari ɗo he ɗum wona han waɗi he ɗum wona han waɗi hewɓe iɗo jiilo taɓe jibinaka hewɓe iɗo dari taɓe mawnani o machine ko arata ɗo kono ko golle tan nene machine uno o moƴƴa ko bonu o moƴƴa ko o moƴƴata o moƴƴata on machine mo wonta moƴƴo laragal ngal ngala ɗum ɗo gara e wona machine noon ko inde eyyi joni noon gonga ɓeya laamu fof tiggiti kono noon kala joguiɗo kadi portoɓe no ara ɓe inna ɓe walla yimɓe ko haaju mabɓe ɓe jokki kono noon ɓe ardata ɓen kadi yo andu haaju mum ara ceeƴe waɗe ni ara wallito eyyi hara ko ballal e hoore ko laaɓi poyi ɓe jibinanɓe ɗo ɓen kadi jibinaɓe ɗo ɓe yahuɓe leyɗe kamɓe kadi ɓe andita because goɗɗum ɗum ko onon tigui siɗa ŋañanede ɓawon ko ya ŋañu reedu ndun because ceeƴe gono ɗo hitande be sukaɓe waɗay nodde tay kafu ɓe nodda télévision ɓe waɗa programme ji ɓe wola probléme ji mabɓe ɓeɗen ceeƴe hari hay téléphone sa yi ka mabɓe ko network Sénégal ɓe heɓata sa noddaka noon komi innatama ko miijo sukaɓeɓen ko sukaɓeɓen foti wadde gon miijo ɓe immo ɓe waɗa hitande ɓe ara ka saare mabɓe wonɓe ka saare ɓen ton ara tawta ɓe waɗa programme ji ɓe adda télé on kaɓe yewtuɗon wo ayi ɗo hiɗa yewtude Allah andi hommo darata télé on ayi so kono si ɓe andi saare guela ɓe annino ɓe jogui woyndu ɓe mijji honto ɓe naɓata ɗum wonno ɓe ɗaɓɓitay ha ɓe hewta ɗo ayi so Allah woni ballo Allah weeɓin fof eyyi Allah weeɓin fof haray mi weltike ko jaɓuɗon yewtude ɗen ha wolan ɗon men caɗele wonɗe ɗewɗe meɗen tori Allah yo weeɓu tawa caɗele ɗen fof neɓen aritoya ɗo tawa ɗe fof ɗi heeɓike aduna fof neɗɗo wawa ɗum gaddu kono ko tiiɗi tigui tigui ko ɗon de simin keeɓi walloɓe ha tade min malama ɗam ndiyam ngol lawol ɗin machine aji ɗo de imi saɗi min andi min kay joni mi unata kono miɗo yurma unoɓeɓe min noon kam hay neɗɗo wari kam min unta unugo wela mbiɗa andi min komi woni jiiwa si ɓe sennani min ko jullere mi ɓannata mi wonay ɗon ha ko pati an arata una ɗum ɓe nenan inna so jombama o naɓoray on kono ko Allah waɗata mi jomba mi yeehi Libye tawa ko woni o ko machine wallahi jamanu ngu yimɓe ɓen ɓe kelɗa joni ko machine ji tan aransata Allah weeɓi fof cellani eyo yimɓeɓe cellani mbawa ko folo ko min miɗo wawno unande de saare fo min tan goto kono han a heɓata ɗum han a heɓata ɗum eyi kono ɗum fof Allah ko moƴƴo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en jaam ya Allah heno laaɓi ko satti ko tiiɗi Allah hoynan en ya jomirawo joom bawɗe yon ɓoyɗo arde wanogol ni yo won lawol firto kono lawol ɓuural ya Allah jomirawo
jarama. musidɓe ha joni meɗen Saare Guelaɗo mi yewtida e sukaɓe ɓen kadi ɓami yewtide e mawɓen e sewɓe ɓen kadi yo yewtide. Hono wiyeteɗa? min mbiɗa wiye Ibrahima Dambele. Ibrahima a yehno school? mi yahani school. Yo a natani school? mi natani school. Honɗum wonɗa iɗa aynugol ngol e remugol ngol walla honno? min mi yahi duɗal Dara. Okay. min komi almudo. Almudo. eyyi So a remata a aynata? mi remay kono A aynata kadi? gaynaka kay ɗum ɗon mi waɗani ɗum ko tiiɗi kono noon pullo kay kala ɗo woni kam wawata wiide wona gaynako. Ay joni hawren sabu hari en fuɗɗike nanggodirde ayi ɓe wi kami rewi he fof ɓenna sa yi affaire ji ɗin ala yahude ko pulagon acci ko woni kon. Sa yi hay sa janggi ha honto tigui de anditude a taw mawɓe ma ɓen gayna ko yagal hay si a itta mbuuɗi sooɗa an kadi darano ɗum ɗon ɓantora yeeso hara a waway nafude hoore ma. Joni e dow almude yagal ngal métier on ɗum jannguɗa? min almudagal ngal ko janggumi toon ko demal mi andi tigi on. eyyi saabu he nder ko janggammi ko foof somi iwi to jangge ko guesa mi woni. eyyi miɗo wawi ndema miɗo wawi gaynaka. So joni noon a gayni janggude? alhamdulillahi jangge kam mi woɗɗi seeɗa kono mi gaynani. eyyi ɗo no gandal kañ no yaaji. eyyi kañ weeɓani gaynude. Kono joni a fuɗɗike jatnude woɓɓe han kadi fanɗitiɓe ɓe? alhamdulillah miɗo jangguina seeɗa eyyi ɗum noon he nder komin janggi ko he nder komin janginta ko kadi si tawi woni min heeɓi hen wallede e yeeɗo komin janggi ko ha min wawa hen jangginde woɗɓe miɗen sohli ballal minenne. eyyi saabu minenne ko ɗon woni meccal amen hannde. eyyi kono onon sukaɓe to hono woni yaadigal mum pour yigol saare mon nden ɓantike ɓa mawɓe ɓe doole mabɓe gasiɗe ko onon sukaɓe ɓe hoolori? alhamdulillah minen sukaɓe ɓe yaadigal amen kay sukaɓe no wakkili to sengo saare to e yeru koɓe wawi ko e koɓe hattani ko e doole mabɓe ɓe waɗa ɗum. eyyi si tawi woni noon neɗɗo kala ko yiɗɗa hunde ko yeru ko doole ma ɗen wawi ko ɗum tan waɗata wadde. eyyi saare amen nde miɗen jogui caɗele ɗuɗuɗe. eyyi ballal noon si Allah arsikima a wawa heɓde. eyyi si Allah arsikakima haray noon arsiki ma arani kono miɗen jogui saɗele. Projet ji ala e arde ga projet ji? alhamdulillah projet wayri arde saare amen. eyyi ɗum neeɓi arayno ko ɓooyi kono noon wayri gila ɗi boyli asa projet wayri arde saare amen. eyyi sengo ndiyan caɗele no woodi kadi minen ɗo min woni ɗo saare amen ɗe hay jama kamin juulata ɗo mbiɗa jogui caɗele muɗum. eyyi wonno doole ɗen no manki e jama momin juulata o mo siya si ndungu ari ndiyan no naata toon ko ɗuuɗi. eyyi ɗum ɗon si min heeɓi kadi ballal muɗum meɗen sogoli ɗum ɗon kadi. jarama mbiɗa andi niɓɓiti joni en taƴay ɗo tun on nani on ɗon kadi ko wooli kon gonga ɓeya si woɓɓe linti woɓɓe yejjitay kono ɓa kanko ko almuɗo o yaari ka téléma juulirde ɓe faala ballal e juulirde nden no siwde. Allah weeɓin darek edno toon association ji hewɗi no toon ɗi annduɗa ɗi darna e juulirde kono miɗa andi wano ñappugol tan ko andugol contact ji ɗin tan so yeehi kombo no woodi ka windata lettre ma naɓa inna hiɗan ha joddiri ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe ara ɓe daara ɓe regila ɗum. eyyi Allah wonu ballo hara on jarama. jarama musidɓe an ko ɗum ɗo min addanno on Fulɓe TV Saare Guelaɗo e nder tumanna URR haray hiɓe haton jini ballal fuɗɗori e laamu mum e kala joguiɗo téléma ndiyan ɗan o nani koɓe wooli kon. hara on jarama ko jokkoɗon min Fulɓe TV miɗo yetta timom yaade on woni Ablaye Mbaalo télé caméra on miɗo yetta Moussa Diallo e driver wonɗo men jindinde woni Aliou Diallo Samba Diawo kadi miɗe wonduno kanko woni men hollude caɗele men yahata ɗen. haray min yeddi jittani noon Samba Guelajo Mbaalo jooɗiɗo France mo annduɗa kanko woni men dépense ude tawa min wawa jindude ɗum fof ko yiɗugol fulago.
hara on jarama ko jokkuɗo men ko komi musidɗo mo musidɗo on Kadidiatou Diallo. onon fulɓe TV on beltanama no fewi pulago foof weltanama comme no ko mbiyanmi ko pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe